psychologue ƴeewan ma nene an tawɗomo ɗo hande way ƴettat kam nawa kam ko psychologue ko wi'at ma wi ɓima o konde dewgal ngal immitiki hanga mais gorgol min waɗi ko ƴewndimi e jibril mbiɗa sikki tan o jogaaki hoolaare am kam peut être o sikkitaka ko sohli ko e fof e aduna mum walla e nder dawgal mum min mi wawa ɗum tottu an ko an wonde e makko te min haalujam ɗi fof ko boowal kaɗata an ko an wonde e makko nder suudu yitere nde wiyata omo ƴewruma nde ko an tan wawi ittuɗo lawƴa hoore nde ha laaɓa ala mo yiyata mo nana so wona an debbo goɗɗo kay o fiyata hen tan ko kurwa yo yiye yo nane ɗum ɗon noon ko an ligganto ɗum hoore ma ay neɗɗo aɗa yiɗa change ɗum kono min komi tawɗo an a firtata ay guitan ma ngol no wayno luggidde ni noon mbawguiɗa fente min mboɗan ɗuma très bien ay jibril ko on woni ma anda ƴettuɗo wanma hoore muɗum galle muɗum ya ñanma to liggottoɗon ɗo ala fof ko waɗantama e ɗum par ce que o jikkata ka ɓiyyum makko te o anda mo jogui o ay jilotoɗo gorko Dias rawandu so ari tan nana e ma